kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma leydam pinen handawen jilo yodendi magu koyemen jilo yodendi magu koyemen to darne medane pinale gollal
sami welama mi nawto horam to samay samare wuram bañi musey ciwol ali kangal modu don bido teke warana gari kabayo go sappo jeton ma de ngare billahi wallahi rima sami welama mi nawto horam to jallo baletani mayo Allah wadi ndey jara rasul wadi lañol ngol kono non Allah wadi ndey jara rasul wadi ati janatu saade mo horndole yeri ti janatu sar Nyambi on woni to janatu sar bi mama seydi sa no diri ma yo no to ma ko en dendi ma yo go aha neysa kono non haruna musa dia gorko yo mo wendu bo sayabe wadi fodde jaja mi mama seydi dia pullo bonum dawdo musa dia ayo bidede janatu konon tigi he bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Piindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal nde jettitan Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seramɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala tigui en jottima ɗo yewtere men pinal hanki e hande pinal hanki e hande nde gowɗon wiide ni ko Janatu Sar debbo mo horndolde Sara Niang ko on tigi arti yewtidde moɗon kono bandiraɓe eɗen gandi eɗen jilo bandiraɓe eɗen gandi kadi ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo wonanɓe ɗo leñol ngol kala ene mbiya ɗo bisimilla monɗo e nder yewtere men pinal hanki hande kono hande noon en mbaɗi tabal en gaddi la grande diva woni debbo cuballo on inna wiya ndege hande noon plateau weɓata machallah ko debbo mo dungel kono kadi ko debbo mo ƴella paleddani ma cubalagal ngal ardinde won noon so tawi ganduɗa tugui ngawla tan joftinata ko ƴella cubalagal ngal foof nanɗo hakkude ɗo ɗum noon ndey guey jar ndeysan sehilaki lam muñiraki lam mi wima bisimilla ma ɗo télévision men Piindi TV oɗo plateau ganduɗa ko jiɗanoɗo guila ɓooyi neɗɗo noon e fewja e ko Allah hoddirta ko hande ganduɗa Allah hoddirta tigi jonde men ɗo en e nder plateau Piindi TV yewtere men pinal hanki hande bisimilla ma calmina bandiraɓe eyyi ɗum noon assalamu aleykum Janatu mawnam ko adi foof caggal nde jettuɗen Allah julɗen Mouhammadou ya rasulullah en jetti ndene kadi e baba na tawno enen kewi wiide ni kala ko neɗɗo dañi yetto Allah yettojinaɓe muɗum mi salminima mawniraguel am kadi en calmini kadi ɓe tawɗen ɗo ɓe foof en calmini kadi jaam galle o on woni Haruna Moussa Dia gorko mo wendu bo seya baɗum dawdo Moussa Dia en calmini dendagal kadi galle o fof ardiba galle ɓe kadi jaam caméraman uji ɗi kamɓe fof en calminiɓe en juuri dendagal kadi pulagu kadi salminama kadi ko beelamma kadi hana fewi Janatu kono mbiɗani tan kadi hunde fof koma Allah hoddira kadi ko wiyete ko a ɓuuri yidde évide ndey jara mara ko hande Allah hoddiri kadi ɓe mbatma encouragé kadi e golle ɗe mbattaɗe machallah goɗɗe payɗinde machallah baɗɗi fayɗe mbattaɗi kadi en calmini hono nene meɗen mama Rugiyatu Sall machallah debbo mo tigguere siré mi salminimo nenam sehilam ene wonne kam Abou Diop ko bellamma ndey jara arde ɗo e orchestre muɗum Janatu Sar ndeysan tigi tigi bislima Ousmane Fall mbeɗa arde ɗo noon e mo ganduɗa woni Ousmane Fall konkone ko yerima yomo yerani debele gorko mo Aram Sare a wiyama annene bisimilla maɗa eɗen garde kadi Ousseynou machallah tokoro Ousseynou Kaba onne kadi ko miñam kadi ko sehilam kala ɗo jahanmi kamɓe kewi wadde kam accompagné ene wonde chef de groupe o kono Barou Sall ene forno arde kono ko dañde empêchement kono en calmini bandiraɓe leñol ngol foof ndeysan yo Allah jonu ɗum e tigui tigui bandiraɓe ɓe fulɓe hande noon ɗo weɓata oɗon gandi so wiyama ndege tan ko la voix de or kanko ganda ndey Diarra Gueye ko la voix de or kadi ganduɗa ko debbo cuballo machallah
daraniɗo pinal ngal so tawi ganduɗa hande invité mo ɗo yewtere pinal hanki hande eɗen jogui ko heewi ko kalden gati ganduɗa kala ɗo pulago ngu dari tigui aɗa yiya ɗon e gam ganduɗa jogadema coftal nde wonnoon so tawi neɗɗo wawi aɗa waɗa gollal a joguinimo ɗum cuusal a joguinimo ɗum coftal tan heɗɓe caggal maɓe ene jogo coftal gam ganduɗa rewde ma amin gandi aɗa suusi kadi aɗa sufti machallah rendu pulago ngu foof aɗa daro ɗon hande tan en mbaɗan taɓal seeɗa gati en diwan wiide tan hol gonɗo ndeygueye Diarra par ce que yimɓeɓe foof majjani hol ano kono noon kadi gartana yimɓe seeɗa tan e carrière musique ma no puɗɗorɗa han keɓɗa ɗo e Tidiana to mi weltima e question mo mbaɗɗa kam posé o Ndeye Diarra Gueye suuɓi ko wadde musique e nalankagal kadi hade mi rewde nalankagal wonɗo ndewmi tawa sabu ɓe mbi nalanke haɗama wonde nalanke à 100% waɗat mbapat te kadi eɗen gandi Ndeye Diarra ɓooye nalankagal ngal nden koye jangde pulaar min gaɗori ɗo ɗo wiyete ɗo mas bes ɗo école 25 ɗo ko ɗon min gonno min jangga pulaar nde min janggonono pulaar no watno groupe musique o noon ko Oumar Bouli Ba ardino diddal ngal joni noon ha ɓooyi min batti wadde cœur min e Binta Tall gonɗo ɗo e galle he mi salminimo kadi mi juurimomo machallah konkone ko heno jeeya noon emin kewno minen rewɓe ɓe joni Allah waɗi noon konko Oumar Bouli Ba ummi ɗo fayi Fouta hankadi minen noon min keddi hen Ndeye Diarra haɗa wadde musique ko bale adi wadde gamri gadimi wadde ɗo jeerami ɗo ko gamri gadimi wadde kono yaa ha ɓooyi tan gandumi koyngal ngal hankadi fuɗɗima teddude seeɗa musique o ɓuurmi yidde gabbirimi e musique o ko ɗum waɗi ha Allah waɗi Ndeye Diarra woni nalanke ɗon noon ko sa yi mbima mi waɗi mbappat par ce que wonɗo ndewmi ɗo ganduɗa taw koye nalankoɓe ɓe ganduɗa ko mawɓe ɓe ganduɗa kala saaha kala ko mbaɗata ma mbiya Ndeye Diarra ar jaɓanam donc cikkomi cœur kam sa rewi hen ma rokke ko heewi ko ganduɗa pour ma wawa wadde musique an e hoore ma mi rewi banggueji kewɗi noon mbaɗo no nenam Fatim Samba Diop mi rewi ɗo makko min jaaɗi min calminimo kadi mi juurimomo mi salmini ɗo nenam Accawele kañum ne e nenam Pende Guissé ene wonde kadi hono Moussa Diaw en nalankoɓe Haalpulaar kala hen mbaɗo cassette ma wiya so Ndeye Diarra jaɓananimi tan welani ko hen noon ndeysan puɗɗima maccamen puɗɗima wadde ndewmi ha ɓooyi ha yeeso muɗum après mbimo noon il est temps ndeysan minnene mi watta groupe am kono waɗi mi suusde wadde groupe ko nenam goto ndeysan yurmede Allah waɗe makko ene wiye Kadia Diop ne jeeya Fonde Ilimane Demba on kala ko mbawmi konko mo jeeya hen Kadia Diop yo Allah yurmo yaafoma ko on gondunomi à 100% min gondi ma won duuɓi jeeɗiɗi min gondi duuɓi joyi min gondi ndeysan ko waɗat ko omo jangguina kam ha ɓooyi kam Ndeye Diarra wat feere gara aɗa winda morceau ji ma mbatta yimɓe somin jeehi programme watta wadde première partie ɗum noon Allah waɗi ha Allah waɗi ko haaji ko o yeehi ndo yeehi nde noon ndeysan kayasi ɗo gorko mo bolibirani yimin wimin onon jooɗi tan on mbaɗani haydara gaare mbaɗon feere mbaɗon groupe musique taw ko rewɓe par ce que eɗen ŋakkira rewɓe mbimi ala caɗele min jiiɗi kono so tawi min dañi mo ganduɗa ene duusa min emin jiiɗi ndeysan konkone o ari ƴetti moyen makko e foof pour wallude min Allah wanno kamɓe Binta Tall en ɓuuri yarude koye théâtre minnene gonmi e musique ko ɗum waɗi Ndeye Diarra woni e musique o à 100% ha ɗo gartumi ɗon ɗo dande leñol ɗo Baba Mal ɗo ko ɗon battinimi wadde cœur mi salminima papa yelam mi juurimomo no feewi Baba Gaye Sidi Bocar Diongo konkone saaha fof kala ko waɗata wiya ko Ndeye Diarra yo ar waɗa feere jeeye hen waɗa première partie sami gayne kono haɗani noon ɗum fof ko jarmi makko mbiɗa jogui groupe am mbiɗa jogui orchestre am mbiɗa waɗa programme uji ko ɗum Ndeye Diarra ko ɗum fuɗɗi ha ɗo ari ɗo Tidianatou tigi Ndeye Diarra ɗo fuɗɗiɗa ɗo ko ɗon tigi par ce que so tawi ganduɗa saɗa waɗa hunde a rewe ganduɗa ko a rewe fidirde seeɗa ha yettima ene ɗaminama yettoyo ha dow ɗo kono noon tigi Ndeye Diarra hande ɗo jarata ɗo beela a waɗi concert mawɗo malla a yaltini ko wiyete album ko malla ko single aji tan yaltinɗa eyyi ɗo concert aji ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon puɗɗortomi Ndeye Diarra kay chaque année ne waɗano anniversaire uji muɗum te ha joni kadi eɗen jokki en goppani premiére men édition meɗen mbanno ɗum ko centre of Sachirat toon bandeɗen mo Thiaroye machallah garɗen nodduɗen kadi leñol ngol fof gari mbadden 500 places machallah wuro ngo fof arino tan Ndeye Diarra ɗum ko belamɓe e Ndeye Diarra na taw noon mi waɗani ko ganduɗa kala ko mbawmi wadde ɓe gara o notomi kono Allah no waɗnimi ko ganduɗa vraiment mi yettat Allah mi yetta leñol ngol fof eɓe jiɗimi eɓe korsini kam min batti min mbi laaɓani min batti ɗum deuxiéme édition min batti ɗum ɗo ganduɗa woni foyer amo 4 ɗo min batti deuxiéme édition o
ha ɗo 3e édition emin mbatte ha joni kadi min goppani ha joni min goppani kadi ɗo mbiɗa ɗo single aji ɗo nde jarni heewi single aji machallah heddiran ko album te kadi tijanoto yo waji ɓe jeccuru nalankoɓe ɓe ɓe mbaɗa feere ɓe jeccuro min e rewɓe ɓe mbaɗa feere ɓe jeccuro min eyyi heddiran ko album tan heddi kon nde jaari kam nde jogui single aji ha mbayno leydi ok aɗa andi album o joni ganduɗa hay ko wona an ko artiste aji ɗi ganduɗa coftani album he par ce que nden a waɗanno album jiya hen hoore ma hande noon mbiɗa sikki album ne deeɓi hay centre aji ɓurɗi mawnude seeɗa hande deeɓi wertidar album gam ganduɗa waɗani ɗum ɗo dal ko par single tan clip noon eyyi mi waɗino clip mo ganduɗa taw ko morceau mo ganduɗa morceau rewɓe taw ko mi mbimi ko alay sago mi yima rewɓe eɗen gandi kam rewɓe darde mumen mbaɗmi on morceau mbaɗmi ɗum clip te clip o ha joni noon yaltan taw kono inchallah ene ɗamina kono ɗo joni woni projet mo gonɗen e dow muɗum te inchallahu rabbi mbaɗandi Adama Gaye mawnam mbaɗam Belgique machallah Adama Oumar Demba Gaye omone heeɗi kam inchallah wonko gonɗen e dow mum te inchallahu rabbi so yaltima yimɓe fof gandu Ndeye Diarra yalti tigi tigi so yaltima yimɓe fof gandu Ndeye Diarra yalti o hokkanen morceau goɗɗo mbawi artude yewtere he bisimilla joni en jahade morceau mo ganduɗa ko wiyete ko réseaux sociaux eɗen gandi réseaux sociaux ji ɗi machallah anni en no tawno ɗen kewi wiide ko wiyete ko réseaux sociaux meeɗa waylade ko yimɓe ɓe mbayli bisimilla wona gonga kay jamanu bonnodiral min Ndeye Diarra ge minaje oduna ndeysan Ousmane Fall vous êtes mal jamanu mo gonden jamanu bonnodiral min Ndeye Diarra minaje oduna jabal ndeysan Ousmane Fall jamanu mo gonden tijanot jamanu bonnodiral min Ndeye Diarra minaje oduna Ousmane Fall ndeysan jamanu bonnodiral jamanu koynodiral e mati janu sa min minaje oduna ndeysan woto bonnuma woto wima min Ndeye Diarra minaje oduna wawawde jamanu partagé et réseaux sociaux o bonni aduna men Ousmane Fall ndeysan wow o aduna dijanatu o aduna bondiral holko jari ɓe mbi ko WhatsApp wayli kono noon WhatsApp waylaki ko yimɓe ɓe tan mbayli holko jari ni
ndeysaan ada heppa ko mbaɗan mi audio mbaɗa kam partage ngam tan ƴewde kala ko bonnata mi mbaɗa ndeysaan réseaux sociaux holko jaranma kala to jooɗiɗa aɗa bonnami mi wiyanema mi waɗanima adi attire hakkille ma ndeysaan wow Allah roki kam yimɓe sehilaɓe mbiya tan mi andani en o mami bonnanmo ko heewi Allah koye tagi yimɓe kono fondani Tidiane Sarr ayi wayi holko jari wonodiral ngal ngare gacciren hakkillaji meɗen wawa Ousmane Ousmane aha WhatsApp wallahi ni no yam koy tedini kam rigi babe sal salban debbo yo moti geresre chéri Abou Diop ane wadde kay madala sal adama kay molo adama minotuma dungela tore kay ko sare mama adama ana wana WhatsApp ndeysaan aha Adama Umar Kay baram Belgique o bonnani Dungel o bonnani Thiès kay wala non Alassane Babawar wallahi kay ana wana gido WhatsApp Tidiane Sarr ana wana gido WhatsApp wallahi WhatsApp kay serli ya dobe ko jemi ni tan yen ndeysaan merci ndeysaan Mashallah machallah ya yimi sal on ko mawnirado ko sehili kadi ko gido kono mi salminan don bingel nena makko Aissata Mbodj ndeysaan wallahi salmini nenam kono kadi Rama Kassé ndeysaan bi nenam mi salmini mi jurima tigi ndey dara sa ndari ni mi debi wayde seede ndeysaan parce que sa way moyna ko jimda ko wayes wiyata ko beydi volume wallahi oɗo jamanu réseaux sociaux o tampini dal o tampini wallahi o tampini ganduɗa hol daratoɗo ene jala ene waɗa sembla taw nder makko koko ñawi taw ko réseaux sociaux tagi ɗum wallahi hol gonɗo nder suudu omo afli jagana e makko omo wuuri wondu taw ko réseaux sociaux tagi ɗum wallahi hayde hunde jarani ɗum ɗon holko jari ɗum onon artiste aji ɗi gulle jime ɓeyde yimde no gowɗon wadde yimɓe ni e findinde e tindinde nde wonnoon jimol findinan tindinan tindine jime minen kadi ɓe ganduɗa ɓe Allah hokki seeɗa ne haala ɓe kadi min kaala nde wonnoon ndeydaar ɗo fayaɗo ala ndiyam de lay ala ndiyam ɗo fayaɗo ala ndiyam wallahi hol ko addanma yimde réseaux sociaux eyi Tidiane Sarr sa woyi goyna kam no tawno oɗo mosso kala ɗo jimmi ɗum hewɓe hen jiito hen koye mumen sabu waɗi ɗum hande réseaux sociaux cikku mo fotani yarude nonen ɓe mbi ko WhatsApp no boni
walla yimɓeɓe mbimi ko watta bonande ko yimɓeɓe boni walla ko yimɓeɓe mbayli cikkumi an forani wonde tan neɗɗo comme ça no mbimi ni partagé so neɗɗo aɗa heppa ko neɗɗo waddata audio tan jaaha o haala hen ko feewi de an jaaha ittata audio o buntan ha bona mbaɗa ɗum envoyé neɗɗo goɗɗo mbaɗa partagé kadi cikkumi ɗum fotani wonde ɗum fof no adda ɗum kono mbiɗa ni taw nder mum no ñawi te so sa ƴeewimo o wiyatma komo yiɗma taw sa ƴeewi ha ƴeewi no yiɗama sabu ma an jiɗɗo mo bonnatama jani mawno waɗi jiɗɗo mo bonnatama wallahi jiɗɗo mo yidde tan ko feewi ma wadde noon sa yi min jimi réseau hande aduna min boni kadi hande réseau ko bonni ko hande ɓuuri ko fewni ko kadi mbimi ko réseau bonani ko yimɓeɓe boni kadi ɗum kam forani wonde bonodiral ngal walliti beso eyyi ko ɗum ko bonodiral ngal kadi ɗum min mbima ko ñande fof en tant que artiste min goni koye wajade pour fof yo accir hakkille mum ganda mum ko ganduɗa jarani sa ƴeewi oɗo aduna gasɗo hande anda ko hande anda ko janggo tan ma won janggo e jaam woni ka waɗani wadde oɗo morceau réseau inchallah ene foti yaltude ko single waɗete koko yaltata inchallah ene waɗde kadi morceau mo ganduɗa taw kadi ma yaade jamanu inchallah tigi tigi Ndeye Diarra Gueye oɗo morceau en mbawa ɓennudemo il faut jaññiden hen wallahi par ce que ko ɗum gaƴam nde won noon jomiraɗo subhanahu wa taala ko tagui ko ne heewi billahi kono ko bani adama o adi teddinde bani adama o ɓuuri teddinde mba mbiyatmi wallahi wallahi tidiane par ce que so tawi a yi wonki waranama wonki ko neɗɗo heeɓi ɗum goɗɗo heɓata ɗum ko neɗɗo tan dasante joni joni gaari no foti gaari ɓuuri neɗɗo doole ɓuuri ɗum darde malla ƴeewa ngeloba ɓuurima doole ɓuurima darde lelne yeeso ma hirse ette ko fittandu warane fittandu billahi wallahi duttirɗen kadi mbiyen jomiraɗo subhanahu wa taala ko kanko ganduɗa tagui yimɓeɓe ha paari o totti ɗumen suturu pourquoi neɗɗo hono ma a hokkata neɗɗo hono ma suturu fotani wonde pourquoi neɗɗo hono ma tottata neɗɗo hono ma suturu par ce que jomiraɗo subhanahu wa taala so welama jamma o wattama ñalawma nani kar o addama hakkude jamma tan o wennamo taw neɗɗo ala ko wawi hen kono noon hakke makko yidde bani adama o hokki ɗum suturu enen e nder koye men mbiɗen eɗen mbejodira mbiɗen eɗen gaybodira mbiɗen eɗen mbadda ko boni holto faya ala to faya e ganduɗa e message mbiɗa ɗum ɗo whatsapp ɗo wona whatsapp hande a haaldani neɗɗo wonma arrestre eyyi piiɗo taw ko haaldire ma ko Ndeye Diarra yummam o ɗeɓa hay woyguinaɗe guddita kono nan nde ganduɗa tijanata sar ko tubal ɓolo billahi guddita reedu mum haala wanjanma wallahi wanjanma so wanjinima ha paari ndeka an aɗa waɗi arrestre mbaɗa capturé mbaɗa ɗum ɗo bettoɗa e nder réseau mbiɗa keeɓa ndesuru ma jooɗa mbiɗa a dañi victoire forani wonde eyyi noon kono noon kadi kala ko neɗɗo mbawɗa wadde neɗɗo yanane ka gajjiɗo taariɗa taari noon so neɗɗo ajjima taari tan ko yuppute muɗum ɗum noon so tawi eɗen mbiyeɗen ndewa ɗum en naata ɗum joni Ndeye min gandi o saaha to gonɗa ɗo min gandi aɗa wone golle mawɗe aɗa wone projet machallah kadi hamin jiima e yangueji haalpula yangueji enen fulɓe ɗi machallah hamin jiima hen hamin jiima kadi e kewuji men hen ko weltare mawde e ganduɗa jogade ngal ɗon coftal kalna yimɓe tan projet ji ma seeɗa haysa haalnani min nder bundiro kono kalna yimɓe ko gonen ɗon minen hamin tabbima inchallah hamin tabbima ɗa inchallah grand théâtre wallahi inchallah à bientôt inchallah rabbi Ndeye Diarra Gueye nane wadde préparation anniversaire muɗum encore no taw noon kala saaha hay so tawi en mbaɗani ne fulɓe ɓe ko kamɓe mbatta ɗum demande mbiya Ndeye Diarra anniversaire o ko mane no tawno eɓe keppana ɗum ara eɗen mbaɗa préparé anniversaire oji inchallah à bientôt joni kadi en ɗamini yaade kadi e tourné ji ɗi inchallah to banggue Gambia ene wonde e Casablanca inchallah e banggueji goɗɗi e Foutaji ɗi inchallah mi salmini ɗon Moussa Sy konko heɗanimi ɗo ganduɗa woni banggue Fouta ɗo kono noon inchallah e Belgique naɓe caggal leydi naɓe kamɓene mi salminiɓe toon kadi won gonannomi toon te à bientôt inchallah kono noon to janatu mi salmini babam baba Gaye Sidi Bokar Jongo no ɗon ma jubbana ɗum yimɓe seeɗa haade ɗo baba beydi maal ɗo il faut mi daro ɗon na taw noon papa yelam ko neɗɗo kadi jiɗɗo Ndeye Diarra korsimɗo Ndeye Diarra kadi battorɗo kadi Ndeye Diarra neɗɗo kadi jottoɗo kala e saaha nodduma téléphone wima Ndeye Diarra holko gonɗa e dow Ndeye Diarra holko mankireɗa ewa kori aɗan tinni kadi vraiment mbaɗa waɗima hen encouragé kadi chaque jour on waɗa kam encouragé e min vraiment mi wawa yobdem te ko ɓoyani ko itti teddungal o hokki kam te an mi haalninamo ɗum
ka mawnam kadi mi yiɗa haalde ɗum ɗo kane machallah somi haali tan ma yimɓe ɓe paam ɗum kadi ene mawne yam kadi ɗum fof kadi ko welede Oumar Wade machallah chéri Coumba Diallo ene wonde chéri Mariam mi wimo Seydi Wade yo ɓoy wonde jaam kala ko pa élage waɗanimi konko omo wela mo welti hen dande leñol fof mi salmitan toon goni mi salmi mama Molo Ba na taw noon konkone kadi ko nenam kadi ko sehilam Aissata Samba Sow kam fof mi salminiɓe kono noon Adama Gaye Baram Belsit mi wawa yejjide ɗum on ko mawnam kadi ko mawnirade koɗo moƴƴo kadi jiɗɗo bandu men kadi a biyanto inchallah wonko gonɗen e wadde préparé te inchallah so yaltima fof kadi neɗɗo haɗama moƴƴude wadde samba ala e banggue wadde wat samba ala e bande en habara gonga ndeja kono non an fuutankoɓe no panma fuutankoɓe a waɗani est ce que aɗa yaaha Fouta mbaɗa toon ɗum ɗo pidirloje nder bundi aha min mbaɗa yaha no Fouta mbeɗa yaha no Fouta par ce que mi yeehi ɗo diwan ɗo wiyetede wuramin ɗo Duguel Amélie Fidji Diallo aha ƴalla komi suwayata kono nene projet o nani hen hanki tan déjà amile haalde ƴallankon naw hen wuramen horndolde horndolde mi yaha toon en te ko an nawari mi ɗon en an woni jatti kam toon en inchallahu rabbi ɗum noon Adama Gaye mi wimo Seydi Gaye kala ko jettumomi yonani ala fof ko waɗanta nde Diarra kadi ko mbiyo bandi koen fof ne jettamo ɗo Thiès ɗo omo anda ɗo Belgique ɗo omo anda ɗo Dakar ɗo omo anda Seydi Gaye à bientôt inchallahu rabbi Gaye Molo ɗum noon si janatu gonga mi salmini Yaya Seydou Ba ndeysan on woni ko France ko gorko mo oga mi salminimo kamɓe jeew makko ko noon tigui calminirten bandiraɓe e mawnom kadiaji gonɗo hande e foftere mum ko noon kadi Jareta Abdoulaye Seck debbo mo wali jantank en calmini Maynimo Gueye debbo mo Ganguel ɓen kadi ganduɗa ko bandiraɓe kadi ko jagguɓe ha tiiɗe kono noon mawnom Diarra Doumbouya salminama juurama kono morso dabɓo tan garten ganduɗa e sikki eɗen mbaɗa signal eɗen mbaɗa signal i ɗum ɓurani yawde ko welinan d' accord o inchallah joni wadde mbaɗen morceau mo ganduɗa inchallahu rabbi ɗon joni a par ce que en garti mbayodiren d' accord mbaɗen wela Tidiane to o noon a ummoto en gummoto Yamina Ousmane Fall Yamina Yamina Ousseynou Moundaw Yamina Yamina Tidiane Sarr Yamina Baden wela yo baden wela baden wela yo baden wela
wiyata mala de kaya woni woni adama umar gay wow sami wela ma mi no tuma samay samare sami wela ma mi no tuma jafa debbo dodo amel samba on wadi mama ay saka modi bojo na wale bari mongo wow jarama jarama umar watikiro sheri kumba sheri mariam kono jarama baba isara samba bubu yasin wato korko mo duwaira muro jabu boy mulumbe Tijanu sar tijanatu alay gole ma tiji sar fulana nan di jaru man de xawma ko dañu def da kam ni ko bori dum di dara mami abon nan ci wala neysa on kay no di sam far ba jeew yala ma korko yo mojal salam alaikum sam far ba jarama hamani job president fete subalbe ayo ibe joni ba dudu subalbe salam alaikum dudu subalbe chubalagu gila nawlay ha jalla chubalagu kay meda ende jangal bilay wallahi rimaye gila law hambol billahi wallahi chubalagu meda ende jangal jare kay ko yeri yeri mayo usuma iyan cham kawo yam yo binaw tuma samay samare wanum saydu yara jol gari États-Unis hey non kay binoti chubalagu neysa wow ngene neysa kerima haruna masakay kerima yo musa ya gay kerima yo sumbul mo jor gisal kerima yo dongel ndare jonta do dongel bojo mojo dudu bojo ay baden mela yo baden mela ayo bismillah ba baden mela bojarari yo baden mela ayo dudu subalbe baden mela neysa jaru sayid sar baden mela adama kayo baden mela baram belsit adama umar gay baram jes gari mashallah de jarisi afusido mashallah no hanke hande so mashallah merci on gandi de bu ci ballo danande ene weli ene yumti machallah amin biyetan yo Allah ganduɗa hokke cellal e kisal hisna kadi danide nawma kadi ɗo jettoyɗa to merci beaucoup weltino feewi Ismail merci beaucoup neɗɗo ko seydi vraiment on beltini yimɓe foof kono daaraɓe aya Piindi TV kadi beltima kono noon kadi mi salminan fuutankoɓe ko ɓoyani ko gonnomi ko daw gonnomi ndeysan dawnaɓe ko moƴƴuɓe ko tedduɓe ko kamɓe tigui nawno kam toon ɓe mbitte janatu sar gara mbaɗa min découvrir ganduɗa jiar momin mbaɗa to woni Alsane Niane mi salmini mi juurimomo kono mi salminan kadi ganduɗa Mariétou Niane mi salmini bandiraɓe tawɓe mi salmini kadi Oumou mi salmini Yaya Niane on ko mawnom gonɗo toon to Amérique kono Abdourahmane Jeew muɗum Thila bandiraɓe dawnaɓe onon kala mi salmini on mi juurima on nde wonon koɓe yiɗɓe pulago nde jaami toon nde machallah ko teddude dawnaɓe ɗum noon mi weltinima no feewi kono nde jara ko ɗon bayno tan awa waynade bandiraɓe e machallah ko beelamma kadi ha no feewi
en pudir noon bisimillahi rahmani rahim Allah hokki en gayde alhamdulillah ko yettude Allah kadi janatu min beltima kadi hana fewi mbatma kadi encouragé kadi lawol ngol gonduɗa ngol machallah hunde fof ma yi hen hunde fof ma nandi hen kono en mbatma hen encouragé nde ɗo jagguɗa ɗo ko ɗon tan kadi ko wiyete ko minnene ko noon aussi ɗo jaggumo ɗo ko ɗon tan jaggami no tawno ala ko jaranimo so wona pulago ala ko jaranimo kadi so wona yidde e passion o mo gonmi o ɗum noon ko yettude Allah kadi hana fewi mi weltima kadi en beltinima galle o foof kadi en jetti Allah kadi mi salmini ɗon mawnam goto no woni caggal leydi wiye femme ba ko debbo mo guiray machallah moƴƴone ramode si ko jiɗɗo Ndeye Diarra ko sindo Ndeye Diarra en calminima kadi en juurimomo mbeɗa yetto noon baɗɗo kam makki o hono o mo ganduɗa woni Mati Diagne mi salminima baɗɗo kam abi o ne mi salmini ɗum kadi mi juurimomo kadi hane fewi mi wawa yobde fansuji ɗi kala tisi joɗɗo moɓe guitta nde tot Ndeye Diarra guila téléphone aji ha e machallah sauvaji ɗi foof eɓe jagga hen kala e saaha ɗum noon ko yettude Allah yettudeɓe kadi hane fewi mi yetti kadi nangal pulago nangal kadi coboloji mi yetti Allah kadi mi yetti on kadi hokkude kadi numéro am téléphone min Ndeye Diarra na taw noon kadi wonko cohluɗen ko heewi kala jiɗɗo Ndeye Diarra machallah jokkodirɗen e orchestre muɗum so watta ko 77 784 54 35 ko ɗum woni numéro Ndeye Diarra ɗo banggue caggal leydi e ɗo banggue Dakar ɗo e Fouta Tooro kala jiɗɗo Ndeye Diarra ana waɗa ɗum programme wawi jokkodirde e Ndeye Diarra e ménagére muɗum tigi tigi machallah minen kadi mi weltima hakkudami ma ko ha machallah ko onon min joɗini ɗo ko onon kadi darni min ko enen ganduɗa ko enen gondata ko juuɗe ma coɗi ko weltare mawde ndeysan rendude ma ɗo e plateau bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa ko Alpha Yiddar wiyata ko weeli warta sowona ɗum eɗen mbawno joɗat ɗo ha wiyete eɗen gandi ko yimata ko ne weeli machallah machallah ne weeli eɗen beela eɗen belti kadi jonde nde machallah ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe en gardama ha ɗo jagganno en to kaɓirde to ko cat waalo e bandiraɓe ɗo e yesso haalirde ko sehil mon guiɗe fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo horndolde Sarr ñang paliɓe buubu jeeri heddorango e molorango hersi aliye deve bandiraɓe jaam fundagi jaam hirnagi jaam dow jaam less jaam keddo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedjede ha saaha goɗɗo so gueno ñaawi ɗo e Piindi TV tan jarama leydan pinen handawen jiloyoɗen ndimagu koye men jiloyoɗen ndimagu koye men no darne meɗen e pinale gollal KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma